Nigeria man bandirabe tedube hedibe woni amon kala salminama inde mum tawi ina wondi e yettode mum yettude bandirabe hettiyankobe yebiyankobe tabaldi tv to karallagal dorowal ko abbas malal abbas mun ndendori tv kabirde hakkundeje ko abou siley diallo kabirde leslese ko aminata sire basum jogani woni yewtere nde hande ko musiddo mon sehil mon ibrahim umar kan katante lenyol mo anyam yeroyaɓe ko gonga en debi wayrude wadde ayewoji hono dani kono non mbiyaten tan ko wontiɗo wonno te ala to yano e pudde golle men en garata mbaden leful taw ko enena koye men kalata jaltinen nde fijugo weli nota mbattuden arde e yontabe lenyol ngol njododen e mabbe lamdundiren e mabbe rendine kadi wade yewtere jaltinen lenyol ngol wadde non to bangi yewtere firani tan jewto ko kamtan jodoto ne hala ala ko hen o jeya kono o nodda kadi wobbe be worinde yidde ngadda gande mo melle jongol naftoro yewtere men hande ko kongol pulaare ene wiya woyam mi sumii woyam mi jangama bandirabe tedube honongol kongol famorto woyami sumi cumdo yidi ko yuppede ko buubi mbele serta e nguleki kono woyami jangama jangaade yidi ko suddede ko teddi mbele serta e jangu wala batine do wuli ito mbele serta e jangu banda men yewtere men hande koko abiti e kalirde pular badade hande e windere nde burde sarade e nder weyo tuddude yiriirnde ko wite ko internet nyalawmaaji ne benni nde dawaden ko heewi e leydele men kada den ayawo kada den halirde mbelden do hakkunde do besnguuji meden gonti tenkoji e nder demde janane ko heewi nyenga nde won non cuglil ko yara ko dum weltorto ko dum nyembata mawbe heewbe kamene cari be hen gabbi mbele maaji aduna taw alda e micciyan kagal be gabbi kiraade mumen be jehi taw jaadane faamu moy timbu kono non jambaragal e yarlitare wadama gila ganduda e kalirde haye jaayde haye lowe e bang yo bang do jaaruda lenyol ngol ne filnyiti ene wiya wande ko mi hebaani to ko mi jewa wadde dum do fodde no bawru mini nyalawma mo ngoyanno den Allah yo no danyirten halirde do kalden nyalawma mo ngoyanno den Allah yo to kebaten ayawo do kollirden jeeymen nden wonno ko woyami sumi woyami sumi mi ubama mi hadama faddam e der leedam e der leedele hoddi bom o lil daande pulaago wonti gotel e der windere en galaado kalden en galaado jiyeden en galaado kollirden jeeyiji meden baaden tanno arani en e der windere ni daande men non towi dow woyami sumi bandirabe tedube ko gonga to bange kalirde gendi won ko en dañani taw hayso woni wonda kebeten seeda seeda e der windere de jambarebe e bange karallagal kessal gal yimbe mbaawi danje wadde jaayde ene binde ene jaltine e der mumen mbaawi wadde lowe ene binde hen ene kollira mbaawi naade e ayewoji hono dani ene kaala ene penyina mbaawi
yettade e wadde ko wite ko kalirde hande yewa hande kalirde sharide e der windere de e der leydele men ha tiagal leydi mo woni fof ara adda miijum haala hen ko andi lenyol naftoro mo dañaano dum to leydi mum to dañi dum do banda men kono non de wannon ma taw faama mu e fotani won kadi wiobe hande woyo mi jangama holko woni woyo mi jangama be mbiya kalirde de kewi hande nati wadde faayide heewi wonti hankadi ko mon fotani wada heewi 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 bandira bitidube sen dutti ma cagal seeda sa joni kalirde pulagude e der demde de koddudden de walla ni demde de tawuyden e leydele mum walla tawbe enbe holno foti kalirde ngoti der yeru hande leedi farais kalirde gure kalirde leede kalirde pelle kalirde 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 mele wiyama heewi nata hande e der leydele meden de yeru ko wayno leedi senegal tawa halirde lenyol tawa halirde e dawrugol tawa halirde ciernu tawa halirde nalanke tawa halirde jilotodo ngalu en goto fuf e badino addiri kodo bele dum wiyama heewi wadde bandam en enen ne so tawi pulare en wiya kala ko nay kewi ganyata hode kewgul hande kalirde meden de mbele en potani jaggirde dum no jamaaji ni jamaaji so kewi e windere den harata funnage ko goto so kalirde de kewi ni radoro jallo wi en inde cieri innado ko goto kala to de mbawi wonde e kala no de mbawi innirede wodi tan ko halirde ummaninde pamtude demgal tawangal e der leydele kewde wadde non e leke so tawi goful ala padden ko wiide beyden kalirde e ko adi non mi yetta kubal kalirde kono kadi mi tengtina jettor e kalirde de ganduda sanga de guddisinde lemi e der lenyol ngol eden jilo wallodibe enen e famdude sembe ciftori en hen mbi annena ar janta e ko wadate ko ballundiren halirde bambilor e ballal cierno amati jan cierji bambilor en bi mo o jaarama note den e halirde witende kokiriko e ballal yaya alfa jamu dabia en bi mo o jaarama note den e halirde fondu e jokkundiral abu yunus ba mbiyamo o jaarama note den e halirde dingiral fulbe e ballal adama bubakar dia mbiyenmo o jaarama halirde hayre law yetti jokkundiral mudum watti dum e halirde mbambilor sanga de yewtere men arata de yewtere dangal waawa kamne sarde dum aduna hebedo yaaji benne jaarama be jaarama e hol banki wona be jaarama wonko be dokkimi min ala ko be jaarama e ko be mbadi ko be mbadani lenyol ngol be ciftori yimbe be min e famdude dole ni be ciftori mi hen min de hande so won wiobe kalirde kewi ukki bonti ala ngon miji min jaatani min biyanmi ko beyden bom kalirde min kalowo do de ibrahim kan katante linyo so tawino mbido waawi nyalawma hande o tawanno mi darni halirde e der wuro amen anyam yeraya mi darna wonde e falnde de mi darna wonde e fuuta mi darna wonde e lamorgo mi taccia mi nata e leydele mi darna ton kalirde gendini kala de jada tawa don halirde holi dum de wannon be do sarade tan be do nafde en be do yaaj so tawi kalirde kewi nde do halirde so tawi halani dum do famani haldidu wala fami kono jubudi mum yarani non wala kanyum gongdinani dum don foti halde de dani wala en andi kono susani
so ndeedo ngakki ndeya ngakkita so ndeya ngakki wonde ngakkita so renti fofof artanta en tan ko wonde kongol pulaku wadde bandiraabe tiddube holno patten wadde patten wadde ko hirjinde sembinde be daribe wiide be jokke ko badaton ko jogido ballal mu fofu hande adda wada hen tacciana be badi jengal amin jidi wadde ayaw amin jidi wadde halirde maunde baden hen juude men moni fofu yo wad ko wawi ko hay neddo goto woto o war berde lenyol ngol o majjina hakkilaji di o wi'a ko wadete ko ko bolle puyde ete tawa kanko hore makko to jodoto o mo wi'a ko dum bolle puyde de o mo nyaawe e dum woni ko ned lenyol kala tede jodi to ko en kadama en dawama en bonnanama en kedama i joni non so tawi en danyi do bawden fuccide miijoji meden en mi kadi heewi bandirabe tedube ngal do lamdal hande ko kongal lenyol foti jabat en nani dum e kubal rendo to garda fof rendo tawa bene ngamane popare biya hayo ay ma taw non ko hayso jawdi wala remru asakal wodatan e der ngal asakal godowal ma taw woni ngal famani mo famani wi ala kalide kay joni kewi natti mujjuti mo famani hala ko famani walla pamdo mo gongdinani ko halata ko halda fodde tan ganduda kanyum do wawi haldude ni kono non so tawire naaki ma wonde wujji hakkille o neddo pamara sembe mo wawa famde woni gede bandal wadde non dinul islam tuggude nda fuddi faade nyalawma hande mbele meedi wiyede hankadi julbe be kewi yoni ngalu ko natata e jifa neddo na naftoroko mbele neddo meedi wiide ngal ngu hankadi heewi yoni hol biido min cialalam ngal heewi yoni jinmi ko nyawti hol biido baldam de njuuti hankadi jinmi ko mayti hol biido mbele ma hankadi heewi jinmi ko metti bandiraabe tedduɓe holno lenyol mi jorto e nder mum minen de ko min ngoyanno min ngala ko hande min dañi min kasti jam minaw ni banda men tedduɓe kono non de wan non ko enen kalata ko enen kaldese ko enen kalo dirte e der koy meden gosorado serata e lawdi woni wiobe gosorado serata e lawtade wadde non mo woni pop yo yuppu miijoji mum so yuppi miijoji mudum ngadden e lalorde de yewen ko halate ko ganden holi hen ko nafata en mi hali mi halti bim yontinde mbadaten kangere pular holko woni kangere pular deftere woda mi ara mi wi hande min ibrahima kan katanti lenyol jeado anyam yoroyabe ikari e kari jibinaado nokku nangam gurdo e nokku nangam gollo gollo nangam mi wondiri geno takdo pular o mi jamfata ko lenyol ngol ngurdo so mi jamfi mangol yo feña bandirabe tedduɓe ɗin ñalɗi so dawi ma caɗele kewɗe jiiya ma wood biɗo omi noddama liggey mi day ha arde ma wood biɗo nde nodduɗon nde cinde lamguel taw gommiɗo ala weeyo ma wood biɗo won maynoɗo mboɗo yehi duwaw ma wood biɗo ma wood biɗo ma wood biɗo sahande jam woodi yimɓe ne jooɗi ne beltine kalande ene weeɓi tiiɗi koso ñallal ngal dawi fulɓe noon ene kongol ɓe mbii ko dokko woni juwowo kaɗoo woni dogoo wadde noon holno ɗum faamorto enen hannde renndooɓe ɓe mi adda miijam ngaddaa miijo ma hannde paamodiren janngo lurden lenyol ngol sone jogori ɓamtaade e te'angol jogori ɓamtaade ɓamtaare nde koye meeɗen yitete pulaar wii jibinoowo damɗi ɓuri bo huɓetaaki dawol kala koye ñawli ɓuri kaytungol banndiraaɓe tedduɓe woto kule woto njamme woto njoome neɗɗo mo a dawdaani woto ƴeewane to naange yarata ma hirndi daani woto ƴeewande to naange yarata pulaar wii
wonuma ena walluma e ya sor puccel mauna redu tawa jango o wallata ma e cogugo bal wadde non bawdo yo wat ko wawi ko mo wawa yo gumbi nan wadobe be ko wadete ko ene mojji ndenden yidde ndenden fere payen e lenyol be ngol e der kalirde de non e der kala ko wawi wonde so tawi neddo jam fiima lenyol ngol e gollal o jam fiima lenyol ngol e kongol kalirde ngodi ngaren ha e der kalirde de mbiyen kaari mo kaari gonnodo e de deftere kangere pular walla mo jiyanno den e der dent eden mbiye ngendi yenke nani eden mbiye en malama hono beedo so kewi lenyol ngande ko o jam fiima lenyol no mantiran no demmo nodden mo dokken yimbe yo gar nanda e makoni cieto den won ko bonnani lenyol dine l'islam ala ko buri dum e gurnam e tiagal maade fof kono non en ya ha wara neddo mum sabu jam faade wori gonnodo juldo wi natti wonde juldo wonti kefel bandirabe teddube neddo so tawi ene wawi yo wat so wawa yo woppu wadobe be mbada e der lenyol ngol hande wonbe e der kalirde be fuddube kalirde be woto be mbi wodbe ngari ne mbada kalirde tan heewi ma taw ngari ko wattude be gisi ala yo be belto marana ngumo ni donko lenyol goddaadi belto de mbadden jungo e faal mo wawa no wadde dum ne yinno wadde goddo wadi yo wi gene yettama bannodo goddum ko wona dum ene nafanno lenyol ngul goddum ari ko buri dum ko mum ko hankadi wawa yaadude ko wodi joni ko sabu ko wodi joni ko yaari ko yeso ko mum ko ko tiagal woni ronki abbaade yo gongo min de ne mbawmi de mi wadi nden yaranno ko e di baadi e di baadi e di baadi mi wadi dum mi wadi dum mi wadi dum mi wadi dum won ko dartul wawa yiddude ene wodi bindi ene wodi lippi ene wodi kirki ene wodi ayaw ko gonga kaari wadi nde wawno nde o ari ha do natti wawde do o dastini golle o gongdina non yonta gardo joni o ko kam jokata so koppareje natti nyaamede e leydi kala mobtunodo kidde o wasat so tawi laamu leydi waylima kuule jogonode adande ko heewini wayi waylade wadde non ngurdamne ko non way hande a yontama a wadi ko bawda ko jango goddo yonte kamne wada ko wawi ko ngowde ndiren jaden bandamen hade men uddude wiya bandirabe tiddube nganden koy e der lenyol fulde won ko wodi sen kaldani dum en boboto hol ko wodi neddo darima woni ngendi yanke tinama ko ngendi yanke ada wada ada mojjina ada nodda ada ewno ada wada ko yodi ada wada ko nafar lenyol ngol yimbe diri e ma hayo kari bandamen anati wauti wallahi goddum ko buran ma ko badano da ko a fayitun so yimbe bi ma hayo ngendi yanke wiibe mo den o wona gumbi njabana yimbe minati wawde min wada goddum walla nundana yimbe ko jinnomi ko minati yit ko gonnom ko minati wonde yimbe mbasa fawde e maare daminaare mu men njodo o ko ballo wulenyol tawa ko bonno wulenyol mamar samba jo mursulo won ko haali o wi leydi bornuma wutte laamu sabu ya gollan dum tawa to balle ma lesa da jamfo dum watande yimre mako o wi wonde kala baddude jungo e faandu e anbe leydi mum on yo Allah bonnu dum ay ka haala way hulbinade to mawdo lenyol yaara ha en hudde ne Sheikh Umar Baye won ko wi o wi saga he jebbilani do dimagu wala saga he jebbilani do njiyagu sagata jebbilani do njiyagu yo maide nawdum torutotako te yejotako ni hulbinide to ngendi yankobe mawbe waabe no beedo ni daro ha kuda sagata bandamen ngartiren hakkilaji men ngollodo den kalirde de no de kewrini beyden kalirde min de so mi dañi jango mi wadal halirde goddo jom halirde so noddi kam jango yomi ar min ballondire e halirde mudum so yaajendam hadaani mi wadat so tawi an ko badata ko mi mbodo joggi ko buri dum mi la mare dum mi ara
mi wi ma kaari ay ko mbadata ko de mbido faami badirta dum ko yidde kono wonani foti wonde ko ni foti waade ko laami law mi anda lawul ngul mi rewa hen sa anda lawul a andina ma lawul asalima e ngaan saanga andube laabi andinbe ma celidaabe ni jogi hakke wiide ko mbadata ko gongdanema pelle men kewi pelle kewde de kam enen dukobe pelle kewi be holi e majje de gonden holi majje majje holi hen bonde so tawi ko pelle lenyol de fofu yo momti a holi jogot bamtu lenyol jango walla hande so tawi ko kalirde lenyol de fofu hande yo momti hol halirde jogorde wonde lalorgal meden to paden jango so tawi ko gendi yankobe lenyol be fofu gonani e gonga hol jogi be gonga to paden jango bandiraabe teddube leedi ma jogo horejo ay jogo jagorde jogo sardi yankobe jogo lenyol ne iliman gamaji halino halti ko ma jogo gardido en baawa danje gardido non don en kolundirane ko yemen haaji holare we bani non holno batten e holno batten joni haaji holare we bani mbade sen ko yonatu jikke mbade ne bowal katan lenyol arido joni wi ngare bamten pular wote cierten ngoppen kinde ngoppen fodondirdum ngoppen dum bonni en ko ndendata bonni en ko en farata bonni en ko gor fokuni bonni en gor fokuni aha katan ko non bida e non bimi amin jogino lamdal non fadema ni bismillah uye bismillah do so won ko wadi o wel to sabu mo ne jogori lamde de ko andi so ala ko wadi berde de war gar ne tadde hula de wanno won ko fayema ko mande waadum jabat an joni non ha dawi won ko wadaka yimbe mato pellitani won ko danyaka amin jidi andude maada lamde tati lamdal go e der lenyol ngol mbele wontan neddo goto wala dido wala tato be do kamada fami dum en ade heptindum men ala holi dum en so dum ne wodi holbe en jabada jabu yo ditan on ala mere mehetaaji ko ne wodi ko kaari e kaare kaari wala ala hay goto so tayugo hay goto mo holaaki lenyol kurgol donde en wadi lamdal der jaboro de hakillaaji so tawi o wi ben ne ngoti ben so en ngoti a jaramo an kalo o kam annene an holi an holto gonda holko badda e holto darida e dum mum nyalawma hande o holbe jokkundirda rewbe gonga ada haba be dewani gonga be jeyami ko wuro kariw ko mi jango walla ko mi jangino mi jangiri dum mi mahi dum mi golli dum mi golodi may dum mi habanaama dum mi wasi dum mi dañi dum ngam lenyol ngol ko kalmi ko fof en yiwone memo ah ajara an jogiri dum do eti adandi beedo be biida lamdal battindigal fatima joni non haadi wonbe pamda beedo kam dewani lawul an baddo dum do jogido dido mijoji e kado gonka bela ala mijo tawndirde ebe kolidaabe onon dentam badon hunt njapuda a hambodo jogi sade jogi bismillah ana jarama min bima go yento god so waawani jabaade dum biyammo sa waawani dawde wallude min e ko min golloto ko hoto herjinan min wodi herjinan min mbadene deftere mbinden kaari mo kaari ene golla nangam ene dari e nangam ene huutoro dum do ene woni faandaram ko dum do wadini sabu lenyol ngol wadamani sabu lenyol ngol so be do ngoti so be njodo di mabbe kaldi be jito ndirat so wodi ko be mbadi yarade yeso joni non mo uddere wiide heewi do neddo haali wi en badani heewi do neddo haali wi wonani fonno wadde yenni ha tampital haljidi fiddi wutum dambo ni padum hoti ala enen batta non
welanno won joodi wi'e mi an joni ko biida yo wade ko amin puddoroma ni jabo kadi eden kebli so halirde gendi to way wonde fof so ayawo gendi to way wonde fof so halirde neddo jarlitido to way wonde fof so wuro yarlitingo halirde to way wonde fof so jaayde e demgal bangal wonde fof eden kebli jamma e nyalawmo subakee kikiide neddo o lamdade en ko yidi lamdade fof jabbe gonde ko sen jaabima ko ganduden ko lenyol nyaawa wona hare dum ko golle tan dum ko golle tan wona demgal soccata dum awaawa mojjinde ko mojjani ko awaawa bonnude ko mojji ko bandiraabe teddube min ibrahima kante bido no pular he wiru ni danamde ko dande nagge dande dow kalmi koy ayaawo batte hakkilaji mbimi kala neddo darido e lenyol ngul o ummini so dum fedde so dental ko waawi wonde fof o mo damini dum don e nawra lenyol ngol yeso o mo andi so mi ari won ko baawmi wadde hen yo noddam so noddi kam so mi arani wadde hen ko baawmi yo darto no daruri mini o jodo no yodori mini o haala o wi'e katante lenyol kala dum do nyalawo nangamo min deedi min tay wona gonga goddo yo wini goddo kadi weni sa jodi mi yidde wadde huunde ganda hol wonbe cagal ma ganda temedere wori gongdinbe mbaa wondere ndi dum renta wada huunde artude tan e waynade ko wiide bandiraabe woto majjen woto puuyen woto daayen woto pijiren lenyol ngol ko rentane darene wade ko ko mawbe hellifabe ngoppi haaju men darini bada mun fo wadana wawuri mo cedda jangin dum kolla dum lawol wada cedda ma jaba janginede kolleda lawol bada kalirde hande badetede de ene mojji ede mojji ede mojji jaraama ben sagataabe wadbe dedo kalirde jaraama sagataabe wadbe lowe jaraama sagataabe nadbe youtubeaji mbadi ganduda nguddisi dum do jumen jaraama nadbe facebook mbadi hen bindande men mbadi hen golle mumen jaraama jawotane lawol jaggatan tindel mudum nata hore mum wodo kongel gotel weddi lenyol ngul jaraama kono jaraama o fobe do limumen nata e der tuddunde yirinde ene dewidi ene jeewa holko jambade lenyol ngul gollata bandiraabe teddube haala meha ko gonga nafata kono koy haala ko jogudo dañel ko dayete kal den ngollode den jaaden ala ndi leedi ene fof njidi yumay baba ko neddo non ko waawi ko yo wat mo waawa yo acci wado be mbada jiddo wadde mo waawa yo jeew jangude anda rewa lawul en jettaaki do eden kirundira do eden bonnita ko mbadano den ala pular wi chafrowo deddata dum non bandiraabe jomen kalirde woto majje sabu yimbe be ganda ko kalata ko walla andube salibe ko kalata ko jokke golle de badaton de ballondiron non jokkondiron moni fof jeewa ko goddo o yahata ko jiton jabbal to ngakki do fof o ya ngakkita koyde tan ko halirde gendi pulaagu e der windere de en calmini do kala halirde daraniide gendi pulaagu en calmini kala lawre en calmini kala jambaaro teldo e mbadi no wawuri ni e ko wawi wadde ko pop dum non njokken golle hoto ko ala ittumi wuti ittuko wuti hoto ko ala ittuko wuti woyemi sumi woyemi jangam ala hejjata e sanga goto e neddo goto hanki en ciumi no ngam ngakkere hande kay en beltof mbiyen hayo hewi mbiyen hayo jeewen jubbudi mbiyen hayo jeewen wallundirde ko adi ko mbaawen gede de yaadude en calmini e wattande yawtere meden cierno men abbas malal abbas mo ganduda kebluda en e golle ko abbiti e ayewoji ha mbaawden wadde hen seeda mo mbadeten do en calmini ibrahima malal sar jontado fulbe to bangi gande kesse en bimo yo jokko golle amin teski ko mbadata ko amin kiptini dum en calmini ganda abou sar jom ganduda
lawre bolumbal amin biya yo jokku golle ko non ganduda calminirten adama Boubacar Dia jom dingiral fulbe calminen ganduda dendangal kalirde to mbayi wonde e windere nde fof konen jetti jontade serembe o amati jian cerji bambilor ngam ko wadi e inde lenyol gol wadi hen ko wawi eden biyamo o jaraama yo jokku golle en gona gawlo hay goto kaleten tan ko no jiruden no wonirini wana nafore faande min heriinde ko nafore faande e lenyol gol gando o wi nen so tawi halde gonga no usta balde mi haabi ko ngurmi ko enene ko e meden so tawi yonti haalede eden kala so tawi ko haaleten ko won nafore woni hen yo lenyol gol rendo naftoro so cadeele mi ngoni hen yo de kaade min ngoden ciotti gu lenyol gol dum non ta karallagal dorowal ko Abbas malala Abbas kabirde hakkundeje ko Abu Sile Diallo ciudi meden demet kabirde leslese Aminata Sire Bassum e yawtere men hande de gindirden woyami sumi woyami jangama taw jogino ganduda kongol gol ko Ibrahim Umar Kan katante lenyol mo anyam yereyabe jom tabalde TV on jaram